Abdoulaye Wolle Ndiaye waɗande min ɗiɗo forage uji préfet men haali gurdam kala ko wuure aduna ko ndiyam saabi kala dokkuɗoma ndiyam rokkima gurdam alhamdulillahi noon rabbil alamina wuuro ngo fof ne welti e guure ɗe fof ne belti si ɓe ganduno caɗele min jogui Allah noon ittani en hande ɗen ɗon caɗele heddi ko tinnoɗen nanguen no poɗɗen ɗum nanguirde sibu ko hunde nde weeɓani ko hunde tinde ɗum ɗon noon enen foof eɗen denda eɗen ñaago Allah nde Allah jurnata gurdam makko nde moƴƴinta battande makko kanko e ɓesgu makko e kala julɗo sibu ɗum ɗo ko waɗata ko Allah tan wawi yobdemo neɗɗo wawi yobdemo sa wi o jarama ko ɗon haaɗi ko heddi ko noon ko Allah yoɓata Foumy hara fof noon weltima kadi min beltanima sous préfet amen momin liggoto jamma e ñalawma momin kaldata min ala e amen kala nodɗa ɗum noto min noddima ɗo 7 heures du matin o jaabi 7 heures du matin hay yimɓe pinani tawi accident ne wanno ferlo on jannoɗo e woyndu noon ɗon huuɓi oto makko yeehi ɗum ɗo noon amin jetta Allah min jettamo sabi ko neɗɗo moƴƴo julɗo on gonannoɗo ne wawi wasde jabde téléphone wiye joni wona heure mo mboɗo liggo walla goɗɗum e goɗɗum e Abou Ndiaye ne jarama sibu kala no wiyano yo waɗir o waɗi ko ɓuuri ɗum kanko e équipe makko min mbawa yettudemo noon taw min jettani équipe makko kanko e équipe makko ɓe mbaɗi kala golle joɗɗe ponnoɗe waɗede ɓe mbaɗini ɗum guure ɗe eyyi ɗum ɗon min kaalino ɗum guila ɗum ɗo arani mamin denda min jewtida min mbaɗa délégation yaaha Wouro Sidi min mbaɗa délégation yaaha Jamweli min kalda ko daña ɗo koko minen fof ndendi wona minen tan jeeyi Foumy hara Wouro Sidi joɗɓe Madina e Jamweli minen fof ndendi ndiyam ɗam sibu minen fof ndendino Adama joni noon min somin jeehi toon mamin kalde mabɓe noɓe pota famirde min jokkodira tiyoji ɗi so tawi ɓe dañi caɗele min dokkaɓe ndiyam somin dañi caɗele ɓe dokka min ndiyam ko ɗum tan woni hen ɗum ɗo solution par ce que yimɓe mbawa wurde duuɓi poɗɗidani guila aduna guila min jibinaka ha joni gara tan en son coup mbiyaɗa ceerto walla goɗɗum ɗum ala ɗon hakkude amen e mabɓe ala probléme o wi en jetti Allah e nelaɗo en jetti Thierno Amadou Tidiane en jettimo en jetti Abdoulaye Wolle en jettimo no feewi en jetti o wi en jetti Alhaji Abou sababu rewe juuɗe mum o wimo sababu rewe juuɗe mum o wimo sababu rewe juuɗe mum o wi ɗum ɗon fof ko duwaw o wi yimɓe ene ɓuronirta koye duwaw o wi sa yiide golle omo ardiɗe ene wayno wayni o wi ko duwaw o wondi o wi duwaw noon o wi yonaka tan wona tan o wi jinnaɓe ma gata to duwanadema o wi ko ɓen keeɗi hoore o wi keddiɗo fof o wi so duwanimama o wi yanka hen o wi Allah jaabo o wi ɗum woni Alhaji kadi Abou Ndiaye o wi o dañi moƴƴere o wi o nani gila ko bayda omo jangano ceerno banaji o wi e ɗemngal makko e nofuru makko o wi so neɗɗo ene heewi bakkatuji mum o wi yo wat ɗum yo watɗo yimɓe jeɗi o wi ɗum woni ɗum ɗo o wi so neɗɗo ne yeehi bakkatuji mum yo duppu ɗowal o wi kanko noon koko ɓuri ko o waɗi ɓe jetti Allah ɓe jetti sababu mo Allah rewno e jungo makko eɗen duwonomo Fondation Thierno Wolle Ndiaye ina yimmi toon e Madina Gounass caggal nde bayniɗen khalifa men tedduɗo ceerno men ceerno Alhaji Ahmad Tidiane mo ceerno men Cheikh Siraji Dine Alhaji Mouhammad Saïd yo welede Allah wonde makko nde bayniɗen mo eɗen gara ga yettinde nelal Alhaji Abdoulaye Gounass Ndiaye mo ganduɗa ko maayo mawngo fuccitanigo dendagal windere nde kono noon e oɗo saaha joni eɗen gandi inol ngol nani waño e nder reedu Fouta tawi ardi lappol ngol ko Alhaji Abou Ndiaye mo ganduɗa ko katante gila hanki tawi ande arani ko gandaɗo e nder leydi he sababude makko jeeyede e sete ceerno
eɗen nganndi o ari ɗo laabi limtinɗi e nder leydi Fouta tawi addimo ko e on sahaa ko jaydi yanke Thierno jaydi yanke fondation dental Dakar hande o ko kanko woni gardiɗo fondation Thierno Wolle Ndiaye e nder leydi Sénégal kanko kadi woni gardiɗo radio Dakar Média radio ngo e télé o fof ko kanko woni directeur général galle Dakar Média eɗen mbiyamo yo Allah yo moƴƴere wi tan kam andude enen tawtoraɓe ɗeɗo golle wonande teskotoɓe joom haqqillaji en ɓe ndeke ko société o namdi ko élément ji kewɗi ceernaji o adda ko wawi ko gala o adda ko wawi ko lamɗo o adda ko wawi ko renda wona doole goto wona sembe goto ndeke en ɓooyi yaade eɗen mbiya ganda ko tagui pulagu wonani neɗɗo goto ko tagui pulagu goto foof en yeehi banggue mum ko tanno ɗum ko kay jabanima hoore mum tanno ɗum ko goto foof wi ene yona hoore mum e goto wawa yonde hoore mum ɗum wona gonga wadde tuggi hande ha ɗo gurdam men ɗam haali en gonta jabde ceerno o ene joño banggue mum gala o ene joño banggue mum lamɗo o ene joño banggue mum en gonta jabde ɗum tuggi hande ha kaddi gurdam meɗen sabu ɗum ala ko nafara en haydara en calmini fondation Thierno Wolle Ndiaye oɗo ñalawma ko ñalawma ganduɗon momin jejjitta e gurdameji amen ko ñalawma momin belti ha weltare ala ɗo haaɗi ami mbiya Ablaye Wolle a jarama yo Allah dokku balɗe ɗe yo Allah ɓeydu bawal ngal paama Foumy harnaɓe a ittini ɗumen ɗonka a ittini ɗumen caɗele amin ɗomɗuno jawdi amin ɗomdirano kono hande alhamdulillah rabbil alamin Allah ko fuɗɗa ko min cikkinan guiɗi caɗele ɗeɗon gasi hande noon ko ñalawma weltare saabu min cikkata kala ko waɗa ɗo hande joguiɗo ɗo weltare ko minen wallata minen rewɓe Foumy harankoɓe so tawi en kaali noon guittande en caɗele ndiyam Ablaye Wolle Ndiaye on yettetake o duwante saabu o handi koye duwanede guure joyi taariɗe min de minen fof ndenduno forage o hande noon waylo ari forage o natti wawde jogade min jogui caɗele ndiyam gummatoɗa ko 3 heures jamma ha 4 heures aɗa jooɗi aɗa jooga kadi so min dañi forage min jejjittaɓe kadi min ñaganoɓe kamɓene yo Allah ittanɓe ɗeɗon caɗele kadi ene wayno ko minen fof ndendi forage uji ɗi min jejjitani ko ɓendi ko noon e minen rewɓe Foumy harankoɓe noon hande min mbawi wiide caɗele amen gasi saabu kala caɗele min joguino ko caɗele ndiyam tan gonno caɗele amen hande noon Allah itti ɗum ɗo min dañi grillage uji min ndeɓata par ce que caɗele ndiyam haɗano min ndemde hande fof Allah itti joni min jetti Allah noon min jetti Ablaye Wolle Ndiaye e délégation mum saabu ɗeɗo golle gila puɗɗa koye jeese amen fuɗɗa so Allah wurni min ha timmi e dow jaam ala ko heddi sonani uddide wodani min tan ko yettude Allah e nelaɗo muɗum e Cheikhna Ahmed Tijani e jinnaɓe meɗen saabu heewi fuɗɗoroɓe golle tawa timminta golle kono minen Allah walli min resi min reeni min hamin puɗɗima kadi timmi e dow jaam ɗum ko yettude Allah no feewi kewmi wiide ni ɗum min jetta hen Allah no feewi min jetta Allah kadi no feewi saabu golle ɗe presque woni joni ma won lebbi 6 walla lebbi 7 eko fawi gila ɗe puɗɗa ha fayi joni ko weltaram no feewi pour haalde oɗo ñalawma mawɗo mo ganduɗa yimɓe dañi pour udditgol ɗiɗo forage uji ɗi ganduɗa Alhaji Abdoulaye Ndiaye e Alhaji Abou Ndiaye gaddiɗo henna e Foumy hara Demboube min beltima hen no feewi sibu min mbawa haalde weltare mum sibu enen foof eɗen gandi woni sababu gurdam ko ndiyam o addani en sababu gurdam wuuro ngo noon en wiya Allah jarama o jarama e oɗo ñalawma hande mo addani en oɗo liquide ndiyam woni précieux l'eau ko ɗum woni ko wurnata yimɓe ko wurnata kala ko wuuri ɗum ɗon noon ko teddugal wuuro ngo kono ko Abdoulaye Wolle Ndiaye hokki en ngal ɗon teddugal ko kalami ɗo ko noon kalat ko inde maire et toute la commune de Wuro Sidi sibu maire o darinoma darde tinde hamin noddi ɗo henne joni ma woni hitande
Abou Fall yo ar walla minen ndiyam kanko maire o waɗino ɗum ɗon kono noon ma taw Allah ñawani ko joni Allah ñaawi yo en dañ ndiyam eɗen mbiya noon Allah jarama Abdoulaye Wolle jarama yo Allah yomo moƴƴere nde o yejjitani population makko o yejjitani wuuro mabɓe o yejjitani nokku makko o yejjitani diwan makko o yejjitani leydi makko o yejjitani diine makko Allah jarama noon o jarama caggal nde mbiɗen ko waɗi ɗo ko hunde nde ganduɗa yimɓe fof ine cohli ɗum kadi kala ko wuure aduna ine sohli ndiyam